weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltaare tv takkusan yoni to lekseyba gorgol to sinthiane diakiri to hudallay to ɗalhaya to mafolu to lojolo to mareyfa to jeeriyela tumbere to jingue jeeri to awoynat ko on takkusan juula ha to duɗal ceerno haadi oumar sy to jowola ha to galle ceerno amadou tijane alpha ba to mo dennaka hayɗi ha to galle makko samasa killinkare ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi mauritanie mohamed wul bilali mesouda hoorede jagoɗe leydi mauritanie o weeɗi allah o weeɗi kikiɗe hanki o ɓatake ko fati démission gol makko kanko e gouvernement makko kala subaka hannde o noon hoorejo leydi ndi hono mohamed cheikh el ghazouani waɗimo reconduit yo ardito jagoɗe leydi ndi yo tafkadi jaccete mo golloto to leydi sénégal dakar hanki jamma e nder belamma kayi e seppoji ɗi ɓe mbaɗno gam hollirde weltare mabɓe e victoire moɓe keewi wadde qualifié coupe du monde hollirama tigui accident musɗo waɗi e nder dakar waɗi mayɗo goto e barmuɓe tato to leydi mali ene teska kewgol coupiraji courant e nder bamako lamorgo leydi ndi to leydi guinée conakry alphonse charles ko procureur de la république au cour d'appel mo Conakry o yowama o waɗama suspendi e golle makko to RD Congo ko hélicoptère casque bleu woni laafaji mbulaji kañum tigui waɗi toon accident waɗi koninkoɓe jeetato taw ko laafaji mbulaji wasɓe hen pittali men habaruji men joolam jabiri ma jaa ha to Pakistan to leydi Israël ha to Kazakhstan to leydi Ukraine bisimilla mone ketki hotondirte joni piren pacciren. fulɓe mbi ko hoynantino so saami foti ko hoccede gorel teya ko ha ko moƴƴo iwru ko tokkordinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hoore muɗuma gorel teya ko ha ko moƴƴo ko ala rewam ala effet iwren ko tokkordinoro way tan kono ha ko wargani a wulnan ndiyam ma ha wula mbaɗa hen aɗa yara aɗa saforo an donkuɗo yo ƴiƴa mum dog e nder ɗaɗi muɗum jogiiɗo caɗele ɗaɗi jaaɗo ha wofɗi mo koyɗi mum musata jogiiɗo AVC jogii cardiaque mo nangata taare ɓandu wuloru jaaɗoru jottiɗo jokkata enɗam yahata juma e jama ngam koyɗe musoje jokkodir e gorel teya hewɓe ceetima gila jokkodir e gorel teya dañi jam dañi afiya gandi koɗo hen ha ko iwru ken tokkordinoro ko kawisaji Allah e bawɗe Allah sa yiɗi hebde hen ko laaɓi so tawi koto leydi Kongo gonɗa jokkodirta koye Mamadou Gaya mbatta ko 00242 05 050 36 08 so tawi koto Afrique du Sud gonɗa ko Ibrahima Sow jokkodirta 0027 827 46 76 72 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto Mozambique gonɗa Ibrahima Ba Pemba Cabo Delgado ɓurɗo andirede Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi koto leydi France Haruna Ngayda 00237 82 33 80 55 so tawi ko site internet mo gorel teya www.gorelteya.com sa jokkodire ɗeɗo hen tonggode kala ɗo gonɗa ma jokkodire gorel teya ha mbawa yitude hen hoore maɗa ceerno Mouhamed Moustapha Sarr
ko ganndo bindi ko laaɓaaɗo leɗɗe. ceerno Mouhamed Moustapha Sarr ko jaadindo danawal e ɓalawal kala. ceerno Mouhamed Moustapha Sarr ko baawɗo listihara kala to mbawɗa wonde so tawi a jokkodiri e makko a rokkimo inde maɗa e inde nene ma o waɗanma listihara ha cikka ko nder ɓernde ma o huuɗi. ceerno Mouhamed Moustapha Sarr ene safar rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirolo omo yawrani ɓen worɓe ustaraɓe goragu e wonduɓe rafiji worɓe no didorno. omo yawrani kadi ɓe rewɓe ustaraɓe ndewagu e rewɓe ronkuɓe sowade wonduɓe kista wonduɓe infection ngaji fibrom dogam sita e dendagal rafiji rewɓe mbawi wondude jokkodire ceerno Mouhamed Moustapha Sarr joni joni jiɗɗa hoore maɗa. ceerno Mouhamed Moustapha Sarr ene andina dendagal kilineɓe muɗum wonde oɗo saaha omo tawi nder nakchat to leegal basara waɗɗani épicerie 3 sara juma ceerno Samba Thiam. ceerno Mouhamed Moustapha Sarr ene yawrani ɓen ronkuɓe sattoraɓe dewle ɓe arsigaji men kippi. ceerno Mouhamed Moustapha Sarr sa jokkodiri e muɗum joni joni haajuma humto hano hannirta ni. ceerno Mouhamed Moustapha Sarr ne wiya dendagal keɗine mum yo gandu leɗɗe kese pulla jaaduɗe jamanu gari yoɓe gandu kadi stock o ko limité kadi o ɓoyata ɗo ɗum nana mbadden dando faade ceerno Mouhamed Moustapha Sarr. so tawi ali ha to basara ha épicerie 3 mbatta ko numéro makko ko 41 86 05 43. so tawi ko banggue WhatsApp jiɗɗa hebdemo ko numéro leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 605 53 06. ceerno Mouhamed Moustapha Sarr komo Allah luɓiri hannde Ganndal laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko. ha yo bela mi dañi bela mi joftay bela ko ɓataake ummorade elo grand guérisseur docteur Djibiso. docteur Djibiso ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa. docteur Djibiso ene safar rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol ko wayno kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe darotaraɓe kala. docteur Djibiso ene yawrani ɓen worɓe ustaraɓe goragu wonduɓe koje musoje keeceje musoje deedi musoje deedi wuttoji. le grand guérisseur docteur Djibiso ene safra rafiji kewɗi goɗɗi ɗi jiiɗa cirol. le grand guérisseur docteur Djibiso ne andini dendagal kile mum ñalawma janggo ma warto nakshot lamorgo leydi Mauritanie o jippoto noon ko leegal 6e waɗɗani leegal 6e o jippoto waɗɗani Carrefour waɗɗani légal sara préfecture 6e tawa kadi sa nangui tali paaɗo to Carrefour budda sara hirnangue jama goto nana ɗon sa namdima étage ñabinanaɓe ko less étage heewa tawte. le grand guérisseur docteur Djibiso kala jiɗɗo hebdemo mbatta ko numéro makko leydi Mali ko 00 223 70 85 72 47. so tawi noon o yettima ɗo e nakcot ma o ƴettu numéro makko leydi Mauritanie. so o ƴetti numéro makko kadi ma o jokkodiri men mbawi rokkude dendagal bandiraɓe numéro uji makko mbawa jokkodirde e makko hano hannirta ni. le grand guérisseur docteur Djibiso ene wiya Mauritanie naɓe ko soynotono sami de yo hocce. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone alarba capantati lewru le boy hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon silmon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko Saydou Abou Bah kabaruji men e ɗemgal pulaar hono mbiru en gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen Mohamed Wula Bilali Messoud ko kañum woni hoore jagoɗo leydi laamu leydi Mauritanie o weeɗi talata hanki o ɓatake taw ko ɓatake
démission gol makko woni woppudemo golle kanko e dendagal gouvernement makko kala caggal nde o weeɗi on ɓatake noon faade hoorejo ɗiɗi ndi hono Mouhamed Cheikh El Ghazouani o jarni ɗum o yetti ɗum no feewi e hoolare rokkimo kay e ndiɗon teddedi rokkinomo o jogui gouvernement o ha yetti oɗo saaha joni hollirama noon ñalawma alarba hannde o Mouhamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi waɗi décret on décret noon ko holliri tigui wonde ha joni hoolare mum ne hedde makko waɗimo rekkonde wi woni tigui no mimo kadi oɗo saaha joni wattimo yo jokku golle yo lor ha joni premier ministre woni hoore jagoɗo leydi ndi siftinde on noon kanko Boula Bilali gardol makko wondemo premier ministre kay ko gila e lewru ko gila e lewru août 2020 ko gila nden tigui Mouhamed Cheikh El Ghazouani suɓinomo yo wona hoore jagoɗo leydi ɗi tawa kadi o lomtino ko biyeteɗo Ismaïla Wula Badda ɓuuri Cheikh Sidiya ko on lomtino ko adi komo lomto on noon ko kanko wonno conseiller on ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ina tijja alarba hande o 30 lewru mbooy hitande junnaji nogas e ɗiɗi jillu taw ko jillu oɗon jagogala leydi Algérie kalfinaɗo ko faati e énergie e mina to nakchota jillu ngu noon ko jillu balɗe ɗiɗi woni ñande 30 nde e 31 waɗata e nder nakchota ko ambassadeur joɗaniɗo leydi Algérie e nder nakchota ko kañum tigui ɓayini kabaru o haabi on kabaru noon ko ministre leydi Mauritanie kalfinaɗo ko faate des affaires étrangères leydi ndi o wi ɗum no ko o holliri noon woni mujibuji o haalli ɗum kadi ko woni mujibu jillu ngu Mohamed Arkab kañum woni jagogal kalfinaɗo ko faati énergie e min mo leydi Algérie o arata goto saabu kay omo ardi e sete timmuɗo no feewi e nder sete he noon hollirama tigui o ma o yewtita e laamu leydi Mauritanie maɓe jewtida no feewi kay ko faati kay e oɗo saaha joni ko faati kay maɓe jewtida ko faati éner ma o yewtida e nando makko sehil makko jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko faati min e énergie maɓe jewtida ko heewi kay ko faati e gaddugol leydi Algérie carburant e nder nakchota e nder leydi Mauritanie kala saabu kay ne joga kulhuli oɗo saaha joni ma carburant woni tigui carburant ma ngakku e nder leydi Mauritanie ɗum noon ko caggal kay gila nde leydi Mauritanie fittuno accord mo sifodirno kay e oɗo société biteɗo Adex énergie ko catal noon jeegal e groupe suisse Orix énergie joguinoɗo monopole approvisionnement ko fate carburant leydi Mauritanie gila 2016 caggal ɗum noon laabi ɗiɗi leydi Mauritanie ene waɗa ko wiyete appel d'offre pour la fourniture de carburant kono haydara hen ala ko gasi oɗo saaha joni noon leydi Algérie ene ɗamini tigui ma waw dusde leydi Mauritanie to banggue fournis ɗum to banggue carburant ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen leydi Malta nuldi mission taw ko mission médical woni docteur eɓe ɗo e nakchota lamorgo leydi ndi talata hanki o noon ɓe puɗɗima golle mabɓe tawa kamɓe docteur eɓe arɓe noon ɓe jariti koye fannu wadde opération ngaji woni oppirde yimɓe wonande kay ɓeena helɓe kele musse no feewi e wonde kadi joguiɓe ko faati e cumanɗe ɓurtude no feewi tawi kadi koya fannu orthopédie woni cumuji orthopédie e faati kadi e de grande blurrie woni cumuji mawɗi no feewi Sidi Wula Zahaf ko jagogal kalfinaɗo ko faate Cellal AD mo leydi Mauritanie o holliri tigui yesso jandiyankoɓe wonde leydi Mauritanie ene sifodiri e leydi Malta kene wona duuɓi nogas joni e kala hitande laabi ɗiɗi maltanaɓe ne garanta leydi Mauritanie wadde ɗiɗon opération ngaji gam oppirde ɓen helɓe kele musse no feewi walla sumɓe cumanɗe musse no feewi oɗo noon guila hankeɓe tawe to hôpital sumɓe to hôpital helɓe tawateɗo ɗo e nder nakchot ha joni kabaruuji men ɗemgal pulaar seno mim to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen Chérif Ibrahima Aïdara Tijani ko Chérif ko noon so renaki ko jogoɗo hebde convocation ummorade procureur de la République mo leydi Sénégal ɗum noon ko caggal kay nde o sunno konngudi musɗino feewi faade ɓen witeɓe jolfuɓe hoddiɓe men jolfuɓe tawateɓe nder leydi hen nde o sunno konngudi musɗi faade mumen e nder haalande makko noon e saaha kay huccidirɗo e jaydiyeji e ndenkoɓe e télévision holliri tigui wonde jolfuɓe ko triaji jolfuɓe ko wuyɓe jolfuɓe ko bandiji gandira tan ko bandiyagal e triagal o haali noon ɗiɗon konngudi cofɗi no feewi caggal ɗum noon o waɗi yafuya o yafnima tigui caggal nde heeɓi ñingoje kewɗe faade makko o namdima yafuya kono noon pulaar heewide ni wonde konngol ko ndiyam so rufi ɓoftottako eɗen mbiya tan bandiraɓe yo dinto no feewi ko fate konngudi no doji leñamago walla dinago ko konngudi bawɗi duppude leydi bawɗi addude fitinaji ma en keɗo noon audio makko konngudi ɗi o haalno e télévision konngol ñaajata koye hono ko jomum ɗaccona hagge noon audio ari
ɓoye audio o ari ɗum arata ko ya ɗemngal wolof. ñoom dañu diiñ tukulóor yi dañu diiñ te am jom dañu diiñ te am jom ñoom liggéey rek bokk ñoo wolof yi nga xam ne sàcc rek wolof moom sàcc rek fasul yéen. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. tukulóor moom dañu diiñ te nangoo liggéey nangoo jàng na moo tax ñi fi baax ñëpp tukulóor la. accana haggede ko ɗum ɗo woni konngudi makko seeɗa e konngudi makko ɗi o haalno e télévision hollirde kay wonde mbiɗen ɗiɗon konngudi ko faati e leñamagu. Sénégal ñi ko baaxal ñëpp tukulóor benn séeréer la ci am ñi ci des ñëpp tukulóor lañ benn te séeréer yooyu sa tukulóor yee leen tax a baax waaw donte nag tey moom maa ngi leen di sànni fleur sama yaay séeréer la waaye nag wax dëgg yàqul dara waaw séeréer yooyu sax tukulóor yi leen tax a baax waaw séeréer moom ceddo la rek waaw kon nag tukulóor dañoo am jom dañu di nangoo liggéey wolof rek ay sàcc fen tappale wolof rek a koy def wolof rek waaw mën a fen mën a sàcc mën a tappale wolof rek waaye tukulóor dañoo am jom nangoo liggéey nangoo jàng bari xam-xam moo tax ñi fi baax ñëpp tukulóor li yal na leen yàlla fay tukulóor yi yal na leen yàlla fay dañu baax wolof dañu bon te Seydi Hadji Malick wax ko Seydi Hadji Malick dafa daan wax ne ñaar daf ko daan wax ne yàlla nattoowuma lu weesu ma feeñ ci biir nit ñu ñuul kon xam nga nekk nit ku ñuul rek gàcce la waaw ndax nit ku ñuul xamul boppam xamul li ko yàlla di doyee du xaste waaw parce que li may wax mën naa ko lay demal à travers le monde foo dem ci àddina bi nit ñu ñuul ñaa gën a sonn parce que ñoo gën a soxor c'est ça c'est la réalité man nit ku ñuul la mais donte sama origine naar la waaye sama ndey ngi fii di nit ku ñuul dëgg la boo waxee ñu naan kaaba gi dafa ñuul après alxuraan mbind mi dafa ñuul après xol bu ñuul ba ko ɗum ɗo woni konngudi ɗi o suudno ɗin konngudi noon holliri tigi yimɓe hewɓe kolliri hen metti mumen no feewi laamu leydi Sénégal kañum e hoore mum holliri hen mette ene ɗamina tan mawa daro yeeso procureur de la république ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar to leydi Sénégal leydi Égypte porti plainte contre Sénégal ɗum noon ko caggal kayde équipe fugu koyngel mo leydi Égypte arno fettude match mumen taw ko match retour to Dakar ɓe kolliri tigui wonde bisuji jollunoɗi délégation ngaji mabɓe mbawi weddede kaaƴe e project laji bise hen goto parabrise mum heeli ɓe kolliri kamɓe joueur uji Égypte naɓe ɓe wonde kay e saaha ɓe mbaɗanno réchauffement tigui e nder terrain he supporter uji leydi Sénégal mbawi weddade ɓe des projectile bidon ngaji e butelaji waɗe mabɓe gañiɓe ɗum noon ɓe mbaɗi porté plainte équipe leydi Sénégal to FIFA ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni Abdoulaye Diouf Sarr ko jagogal kalfinade ko fate Cellal ade kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗi noɓe kewi wadde kala subaka so huccide ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen to mboroso coronavirus o yarata e nder leydi he ɓe kolleri noon e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedere capanɗe jeetato e yimɓe jeegomo woni holkisonoɓe e nder holkiso he noon hen yimɓe jeegomo tawama e jaati ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi ko ɓen fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi noon to ɓeetam to banggue pourcentage ene holir tigui wonde e nder temedere kala hen 0,50% ko fiɗaɓe goto ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe e rafio ɗiɗo heddiɓe ɗiɗo ko cas importé woni ittuɓe caggal leydi tato heddiɓe ɓe ko communautaire woni hay goto mumen anda to ƴetti rafio e nder ɓe cellano ɓe hollirama tigui jeegomo kepti cellal men paati galleji men hay goto ala tampuɗo hannde hay goto kadi ala mo rafio yooɓi fitnade mum leydi Sénégal en yaade capanɗe jeetati e joyi ujunere temedde jeetati capanɗe jeetati e yimɓe jeegomo winditiɓe doggol corona hen capanɗe jeetati tati ujunere temedde jeetati capanɗe jeetato e yimɓe tato keptino cellal men ko hawre ladial tuggi ko rafio naati leydi ndi faade oɗo saaha joni koɓe ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegomo e yimɓe joyo ɓe kolliri kadi ñalawma
hannde o tinaɓe kay wonduɓe mo ros coronavirus heddiɓe juuɗe safroɓe nder leydi he kala koɓe capantati e goo neɗɗo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hono mbirde nde gardini kabaruuji men e nder tigui e nder buulari équipe Sénégal kay victoire équipe leydi Sénégal hemno dow équipe Égypte ɗum noon kay e nder ɗiɗon seppoji ɗin gulali yidde hollirde weltare mumen waɗi accident musɗo e nder Dakar accident o noon waɗi ko toon lawol bitegol Léopold Sédar Senghor sanga 20h woni 8h jamma ko motoji ɗiɗi pelɓodiri kañƴi ɗiɗi pelɓodiri noon ɓe janoyi e bus goto mo hinde Ndiaga Ndiaye hen hen waɗi neɗɗo goto basɗo hen fittade mum yimɓe tato gonnoɓe kadi mbarmi hen e nder ɓen tato barmuɓe hen ɗiɗon tampi sanne no fewi ko moto Jakarta o noon kañum tigui jollonoɗo yimɓe tato kañum felɓodiri e moto mawɗo goto mo hinde scooter on moto noon Allah e felbande nde mawnude gonnoɗo e dow moto scooter ko ɗon filti eno e dow bisa Ndiaga Ndiaye dogannoɗo e on sens ko donnoɗo e dow moto scooter ko ɗon e ɗon wasi fittade mum tato wonnoɓe e moto Jakarta ɓe gañima gañande musɗe mbiɗen hen ɗiɗo ene tampi sanne chauffeur bus o noon chauffeur bus Ndiaga Ndiaye o tawama tigui o ala permis de conduire e oɗo saaha joni mo tawe juuɗe dadiɓe kamɓe konko basɗo fittade makko noon e accident he o wiyete ko iwitano ko Ibrahima Gueye omo yara duuɓi no jarano ko duuɓi nogas e joyyi jinnaɓe makko noon tawe to Thiès légal bitegal Mbour an chauffeur car o mbiɗen ala permis de conduire e oɗo saaha joni tawe juuɗe dadiɓe ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni Ousmane Sonko hakku haala muɗum hakkude mum e Adji Sarr ha joni soit tawo ɗiggude soit yuppede hollirama noon hay convocation goto ala taw Ousmane Sonko heeɓi kono yimɓe hewɓe kolliri wonde kay haadimo convoqué tan e oɗo saaha ko leydi ndi woni tigui koye ummanade ko fate mawnide manditare mum wattore duuɓi 60 hebde jeytare mum woni indépendance ɗum ko ñande 4 lewru avril dartondu caggal ɗum noon so indépendance o ɓenni maɓe ummano ko fate kayide convoqué Ousmane Sonko darade yesso juge taw ko e mbadi fonde dossier hollirama noon e oɗo saaha joni noon jayde témoin e wiide jayde témoin ɓe kolliri kadi wonde kay siftinde on wonde biteɗo Ndeye Khady Ndiaye wondude e joom galle muɗum taw ko jeeɓe oɗon salle de massage kañumen ɗiɗo kam mbawi convoquede ɓen joɗima yesso juge ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar kabaruji men ɗemgal pulaar seno wonto leydi Sénégal koto leydi Mali paɗena Sénégal naɓe yarunoɓe koyɗe ummiɓe Dakar ha Bamako gam yidde hollirde succe mumen eko fati kay e caɗele leydi Mali woni oɗo saaha joni ɓe jettima guila ñande nogas e jeeɗiɗi lewru gonɗen ɗu ɓe jettima to Bamako lamorgo leydi Mali ñalawma hanki o noon hollirama tigui ɓe mbaɗnama jaɓɓogal to wiyete place de la nation tawa kadi ardingal ɗon jaɓɓogal ko colonel ardingal ɗon jaɓɓogal ko jagoɗo hoore jagoɗo leydi ndi Chokuel Kokala Mayga kañum woni hoore jagode laamu sabboddude leydi ndi ɓe mbaɗi noon ɓe mbaɗi balɗe 40 e lawol saabu kay ɓe ummino Dakar ko guila ñande 16 lewru février 2022 ɓe jetti noon to Mali to Bamako ɓe jetti ko ñande 27 mars gonɗen ɗum hollirama noon ko rewɓe e worɓe kala ɓe pi koyngal mabɓe kene qime ha ujunere 160 kilométre ko distance gonɗo hakkude Dakar e Bamako hollirama noon ɗum ɗo foof noon ko gam yidde hollirde succe mabɓe faade ɓesgu leydi Mali kala ko caggal ɗum noon kanko Chokuel Kokala Mayga hoore jagode sabbude laamu leydi ndi o holliri tigui wonde ɗeɗo gueɗe ɗeɓe mbaɗi ko gueɗe parnode no fewi ko gueɗe paydode no fewi ɗum noon kadi ne tengtine wonde koɓe panafrique naɓe kadi Sénégal Mali naɓe kala jejjitta ɗeɗo golle paydode no fewi ndeɓe mbaɗi ha joni ko leydi Mali keddoɗen teskasi tigui oɗo saaha joni kewgol coupiraji courant e nder Bamako lamorgo leydi ndi société biteɗo DM ko société kalfinaɗo ko fate kuɓɓam e nder leydi Mali ɓe kolliri tigui oɗo saaha joni ɓe mbawi donki wawde jogade tigui wawde sarwude courant wuuro ngo tigui hano hannirta ni coupiraji courant ɗi noon ene ɓeydi herƴinde ko fate économie leydi ndi saabu kay société ji kewɗi gollorto ko courant ɓe kolliri tigui coupiraji ɗi so mbaɗi golle ɗe ne tardano fewi ɗum noon kadi ne usta faggudu leydi ndi ɗum noon ɓe kolliri kadi e oɗo saaha joni hay joom société ji tokosi kay ko wayno yeeyoɓe glace e waɗoɓe tigui yeeyoɓe glace e yeeyoɓe liɗɗi e hutortoɓe
courant kala kolleri kañum e koye men oɗo saha joni tampino fewi ɗiɗon coupuraji ɓe kolleri kadi so tawi ɓe mbi eɓe kutoro ko wiyetede groupe électrogène ɗum ɗon kadi ma ɓeydu tigui fereji ɓeydoto kadi ko tinnude dépense ɓeydu dépense ɓeyto ko dépense uji e ɓeydude tinnude fereji ɗum noon e oɗo saha joni ko caɗele mawde no fewi gonade ha tenti kadi e oɗo saha faya tigui koye saha korka horde lewru korka noon e ndera Mali tawa kadi hawra koye saha nguleki wasa jogade hen courant ko caɗele mawde no fewi ɗum noon e mbiya tan yo Allah faabo ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Mali BVG ko bureau vérificateur général ko halfinaɓe ko fati e kala saaha rewidade institution ngaji leydi ndi ƴewde kay so tawi mbuñari ala hen so tawi golle ɗe ne ndewi lawol ɓe mbaɗino tigui jillu mabɓe to mairie commune Belengana noon Belengana ne tawi e nder siècle mo sego ɓe tawi to noon yulde yolde mawde no fewi nokkande ɓuttere to banggue halis ne ngakki toon kene qime ha million 5 millions 767 mille 435 francs ko ɗum tigui woni ko ngakki e nder mairie he ɓe ko woni irrégularité financiére ko ñande nogas naya lewru mars nde noon ɓe ƴetti rapport ɓe jaltini rapport o ɓe kolleri tigui haalisa ngakkuɗo o ko tuggi kaya 2018 2019 2020 ha 2021 ko ɓe mbasi noon koye recette wondude e versement ha joni ko leydi Mali keddoɗen police mo commissariat mo 9e arrondissement e gardugol commissaire divisionnaire Santé kami soko ɓe teɓima suko debbo goto dattono ɗo guyka tawa kadi ko peeje kese jogui oɗo saha joni kanko suko debbo o noon o nanno koye galle goto sanga 20 heures woni 8 heures jamma o ɗannini dendagal joom galle en ɓe kala ɓe tawno ɗon o wujji ko yinno ko koddiɗo noon caggal ɗum ko kañum tigui teski ɗum noddi police loskoji mbaɗa hen o teɓama tawama tigui o jogui ko produit o noon so tawi o yettima o waɗi ɗum e neɗɗo tan ɗon e ɗon joomum heewi ko faɗɗade ɗano ha hara o waɗa ko yiɗi kala o yaa haaju makko oɗo saha joni noon o teɓama omo tawe juuɗe dadiɓe kabaruuji men ɗemgal pulaar koto leydi Guinée paɗen Alphonse Charles ko procureur général de la cour d'appel mo Conakry o waɗama suspendi woni tigui o yowama e golle makko talata hanki nogasi jeenayyi mbooy hitande ujunaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi addanimo yowede noon ko caggal kayde o waɗno ménage faade e ménage poursuite wonde kay so tawi colonel de la gendarmerie goto taw ko ɓattiɗo colonel Doumbouya gardiɗo leydi ndi e oɗo saha joni so tawi kay rentaki ko baɗowo ɗum poursuite ɗum noon ko caggal kayde on sutanno ka saha ko guɗi o holliri noon on ene dirtina ene diwa kerol no fewi ɗum noon holliri tigui wonde kadi on ne waɗama suspendi e golle mum tawa kadi o waɗa ko effet immédiat woni tigui ɗon e ɗon ko caggal tigui nde décret o yalti ko ɗon o yowa e golle makko hano hannirta ni ha diwa oɗo saha joni jamma talata hanki o noon yowi yowama kadi e golle mum taw ko par arrêt on arrêt noon sifi ɗum ko ummorade e ministère délégué à la présidence de la république chargé de la défense nationale hono Sidiki Camara on ne sifi décret on décret noon kañum ne ko sifde ne ko yawde oɗon woni suspendude oɗon colonel de la gendarmerie taw kadi ko biteɗo Bala Samoura ko o commandant de la gendarmerie nationale ko kanko kadi woni directeur de la justice militaire leydi ndi o yowira noon o yowina noon ko ɓennude didol to fonno hadde woni no respect des consignes relatives à la prise de parole publique conformément à l'article 8 du statut des particuliers des militaires. Alphonse Charles e émission muɗum wanno tigui ñantalata hanki o to radio o holliri tigui wonde o jaɓata magistrat wondemo procureur o jaɓata tigui de république hay goto ina yabba loi o wi noon omo jogui respect mawɗo no fewi faade colonel Balla kono on peut tout négocier sauf la loi ɗiɗe ɗum ɗo woni konngudi makko ko ɗum saabi noon o waɗa suspendi e golle makko ene teska noon ko neɗɗo cuusɗo procureur cuusɗo gonga no fewi gandiraɗo tigui gonguyankagal saabu kay guila e laamu oɗon biteɗo Alpha Condé ko kanko sali noon kay ha sori ladde wadde condamné ko fati kay condamnation Oumar Silla alias Fonike Mangue kanko salino tigui waɗe condamné saabu kay o hollirino dossier on ko vidde kanko Oumar Silla ɗon ko kayje mawɓe catala bitegal
FNDC woni Front National pour la Défense de la Constitution salinoɓe ha sori ladde Alpha Condé ne change constitution leydi ndi ko heeɗa jeynom caggal nde Alpha Condé lamum nanguimo o wiya yo ñawmo salino tigui on waɗe condamné saabu hollirde wonde dossier on ko widde kabaruuji men ɗemngal pulaar koto RD Congo paɗenam munisa ko commission des Nations Unies tawateɓe to RD Congo ko laafaji mbulaji woni casque bleu en afiya mabɓe majjuno hélicoptère mabɓe majjunoɗo yitama hanki majjuno yitama hannde omo waɗi accident yimɓe jeetata wonnoɓe hen taw ko koninkoɓe laafaji mbulaji woni casque bleu kamɓe kala ɓe mbasi hen pittali mabɓe hen jeegomo ko pakistanaɓe goto ko rusnajo goto ko serbinajo hélicoptère o noon jeeya koye mission de yano ko mission de reconnaissance woni tigui koko ordo yenno ko hen o waɗi accident monisma noon holliri tigui koko udditi hen losgoji muɗum kabaruuji men joolam jaɓeri koto leydi Pakistan paɗena taliban ko seɓɓitiɓe tawateɓe nder falle nde mbaɗi ñalngu men e base militaire goto tawateɗo to Pakistan koninkoɓe jeegomo mbasi hen pittali men to leydi Israël paɗena jagolgal leydi jangu wat boniɓe waɗino tigui e nder leydi Israël sara Tel Aviv lamorgo leydi ndi waɗino tigui yimɓe joyo mbasino hen pittali mumen mbasino hen pittali mumen ɓen noon caggal ɓen watɓe pitta joyo noon e nder ɓen joyo watɓe pittali men hen ɗiɗo tawama ko Ukraine naɓe hen goto yaare duuɓi no gas e tati kadi ɗiɗon yaare duuɓi capan tati e ɗiɗi ene waɗi kadi policier goto basɗo hen fitade mum nder ngu waɗi ko wuuro witego Benaye Braka waɗɗani Tel Aviv lamorgo leydi ndi koto Kazakhstan paɗena vaisseau Suisse woni tigui fusée gonnoɗo oɗo saaha kala e weeyo teskama tigui o juurima alarba hande o capantati mbooye sanga 11h28 TI woni temps universel o juuri noon koto worgo ɓaaƴo hirnangue leydi witendi Kazakhstan on fuseau noon ene jolluno yimɓe tato hen ɗiɗo ko russe naɓe e goto ko Amérique naɓe ko agence spéciale russe biyeteɗo Roscosmos kañum tigui ɓayyini audio woni vidéo koto leydi Ukraine paɗen hande waɗi balɗe capantati e joyyi ko leydi russe ne joora e Ukraine pettoje mum Moscou e Ukraine noon joddinoma kaldigal taw kadi koto leydi Turque e ñalawma hande o noon leydi russe holliri tigui ngalɗo kaldigal haydara ala koɓe ɗamini hen jaam ɗum noon haɗani kamɓe russe naɓe eɓenen jokki bombardude leydi Ukraine hoɗe kolliri noon e oɗo saaha joni ɓe ɗaminaki pamodiral ma heeɓe hakkude mabɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e habridde hen ko musidɗo mon sehila mon so tawi en jeehi ha to leydi so tawi noon en duttima to leydi Sénégal jehen ha toon to leydi ha toon to jehen ha toon to Ziguinchor kettoɗen musidɗo men Amadou Kébé assalamu aleykum. assalamu aleykum oɗon bandiraɓe sehillaɓe hettotoɓe Zig FM sappo e wiide kabaruji ɗi ina jalta ɗo e nder radio Zig FM fewde e rendo sukaɓe TV radio rendo rendago ɓuural ɓamtare jokkodirɗe radio TV e sukaɓe Afrique on calminama on juurama on ñagama duwaw on neldama duwaw kabaruji garanɗen ɗo hande eɗen gandi projet BOFAP bayoto o ha joni ina kontini ina wayno hande waɗi balɗe jeeɗiɗi hande noon dari e yeeso VAR ko journaliste biyete René Cappen Bassen ko kanko dari ɗon ɓe namdimamamo ɓe mbimo batum mbaɗanogo ñande 3 janvier ñande hen kanko beele o tawtorama walla o tawtoraka o wi o tawtoraka joni noon ɓe mbimo an ñande hen nde ɓeɗo mbara yimɓe 14 nde mbara nde holto gonnoɗa o wi o woni ko nder galle mabɓe on wonde bammakko ene jogui rafi biyeteɗo ABC yehi ha waɗi baɗe 4 sandamori ɓe tawimo ɗon jagguimo ɓoorimo e yeeso ɓiɓɓe makko e yeeso jiknaɓe makko mbaɗimo cokkimo balɗe 4 e nder duus ɓe ɓoorimo ha o laaɓi ɓe mbimo joni noon an kaɗo haala jaltuka holko addi ɗum ɗon a wino oɗo Oumar Ampoy Boubodia kalduɗa e makko mbiɗamo mbaɗen feere daroɗen e ladde men nde nana bonne kala garoɗo mbaren o yeddi ɓe jaltini kayit ɓe mbi kanko windi ɓe kullimo kayito ɗimmijo o dani ɗon ko Oumar Ampoy Boubodia oɗo joguino mission MDCN kamɓe robelaɓe ɓe ina wayno ɓe nandimamamo kanko holko waɗi o jokkodiri e mabɓe o wi kanko ko jiknaɗo makko nannimo hen 2011 o naati o jogui mission
kamɓe robelaɓe Casamance ɓe hakkude mabɓe e Sasan Atum Badiane joni noon omo yaha on ɗo mission kanko oɗo Oumar Upay Bodia ɓe mbimo joni noon hakkude ma e Sasar Atum Badiane en jokkodiri e muɗum o wi ko yamirore Rémi Mindi gonɗo to e Belgique ko on jogui yamirore ko on nannimo yo jogo mission o ɓe mbimo hakkude ma Ousmane Tombo holko waɗi Ousmane Tombo yaade natoyi e nder MDCN o wi ko kanko nayimo kono o nayimo koto jungo Sasar Atum Badiane ko o nawranimo goɗɗum so wona yo jokkodiri on ɓe mbawa liggodirde kanko noon ɓe mbimo hol gurdam makko o wi o liggodima e ministére de Ablaye Balde woni ministére e Ablaye Wadda o liggodima e ministére de commerce hannde noon omo jogui ɗo ma won karuji tati ina doga ɗo e nder Ziguinchor kanko ɗum woni ɗum ɓe mbimo joni noon kanko oɗo beele o tawtoranoma batu 3 janvier o wi ala o tawtoraka ɓe mbimo kono a telefini aɗa haalda e René Capitaine Bassène o wi ko René Capitaine Bassène noddimo ñande hen wimo batu ina wuudi kono noon kanko o tawtoraka ɓe mbimo joni nde waji ɓe mbaretede holto gonnoɗa o wi kanko ñande hen omo yalti ɗon omo ko chef de poste o wonno omo feewi to e ñaguis o nani noon woodi waraɓe caggal makko yimɓe 14 ɗo haala ka woni yaade hakkude makko e justice e coonmami cottumami midi Cissé kañumne oɗon namdama on ko seede koye sokonoɓe jeeya yaafa ɓenne mbimo holko ganduɗa hen beele batu ñande 3 janvier nde a tawanoma o wi o tawaka kono noon haalanimo ko Ousmane Ompay Bodia ko on wimo batu nguni wuudi joni keddi gorɓe fof takka goɗɗon on wimo batu nguni wuudi kono kanko tawtoraka ɗum woni ala ko andi hen hay hunde ɓe mbimo noon yimɓe mbarandi an holto gonnoɗa o wi ñande omo dañi faro omo woni e leɗɗe makko hawo nani yimɓe 14 mbarama e ladde Bofa Bayot ɗum noon enquête o ko ɗo yarata wiya joni yoɓe jaaɓe poursuit ha 3 heures enquête o kadi jokka ɗiɗo kabaruji Ghalii Abuu Bah ɗiɗo ngaranen ɗo e nder Ziguinchor écotari Ziguinchor musidɗo moon Ahmadou Issaga Kébé keɓlo kabaruji ɗo e nder Zik FM sappo e wiyete dokko kabaruji Weltaare TV sukaɓe Afrique yallo ken walde jam Ahmadou Kébé golle ma jooɗi peewi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji meɗe ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo moon sehilde moon Ghalii Abuu Bah to Ziguinchor ko Amadou Kébé kettimalaki jaam e jaam Allah jogomi jogo on